Sen tooñi tun, en barkata. Allah adday albalawuji ɗi no ɗi o addirta ɗi o, ɗi juuro, ɗi cippo. Yo Allah dandu en ɗum. E lanɗo, lanɗo ngo tooñan hakkunde ñeele lanɗo, lanɗo ngo tooñan, lanɗo ngo kanko jonnimmi. On lanni mo bonnude innde nder diiwaan ngal fof. Hey, o fiima e nani. Mi hiino o tun mi anndi miɗo woowi o. Mi hiino o tun mi anndi miɗo wowti o. Mi yi'ay o tun enɗi an ɗin sooya. Ɓaawo an ngon huɓɓa. E ɓaare ɗo, ɓaare ɗo, ɓaare ɗo. Ɓaare ɗo. Si fana on juulaama, on ara e nani. Wakkile e nani. Yo, mo ara no wo lawgo mi piyay mo. Fana on no juulira ko yo on ara, on nani? Eyo. Ñaamu non, mi bambe ɗanɗa, na? Ñaam. Bambe, ko tuma lanɗa ñaamde sin bambe hin. Moɗu ɗum ɗo. Ko yiɗi bambe yiɗi ko. Banko, accen. Accen. Jooɗi ɗo. Ko non ala wadde boobo? A waray mo woni? Astafirullah. Astafirullah. A waray mo woni? A ƴakki ko maa kon, a ƴakkanay lan oɗo kadi. Mo accaali ko mum kon, o accay ko goɗɗo. Awa hara wattanaali ma hammaaya. Mi haalana ma ɗum. Ɗawa e neere. Ko mi yeeti ma o mara ko newo. Ka ko mi yeeti ma ala ko ñaama. Ta fillo hammaaya, mi haalana ma ɗum. O. Awa ila feeti e. Fiyalla to, fiyalla so wonno woni noon, fiyalla. Fiyalla to wonno woni noon, fiyalla. Siñiijo. Ba, haa saare picco. Ba, haa saare. Mim, dal. Alif, yaa toɓɓe. Ba, kaafu, waaw. Alif, mim, yaa toɓɓe. Kaafu toɓɓuɗo, haa toɓɓuɗo. Ene Ceerno. An bi jooɗiɗaa ɗo ko yaa toɓɓe haa e ra wonɗaa wonde ɗo haa jooni hakkunde ma e Allah. Yaa toɓɓe. Dal. Haa toon. An ya immaade ɗo yaha ka karamoy kañ joɗɗaa toon. Sa iwi toon ko yaa ɗo wonɗaa e puyndan. Mim. Tewɗaa neene ma o. Fiwrat. Dal. Haa toon. Mim. Altoƴƴo. Mim. Nun picco. Alif. Lam lam. Hat. Alif. Haa toɓɓuɗo. Nun picco. Jim. Altoƴƴo. Jim. Altoƴƴo. Hey kan habbi he. Andi ko ɗum induma. Ceerno sa yehi ka alluwal ko ya janngu. Na ya yaw ka alluwal ɓe tindinama arta ɗo joɗɗagol e puynugol. Sikka nani? Ko an ɗum mi suti ɓiɗɗo ko ya janngu. Onon kadi mi yeetike on haa mi ronki yo waɗu doy. Alif. Alif. Waɗe kum pay kum doy. Alif. Si on sonki on bonnay mo hakkille ɗen ko honno o waawirta bindi ɗi? Si o janngaani ko honno mi watta? Min ko Ceerno tun mi suti fewn ɗo ɓiɗɗo. Ko ma o jannga. Ko honɗum o woni e waɗoyde ka alluwal bi o yehi? Ko nde tuma o yehi? Ko nde tuma naɓuɗaa mo? Ɓay mi yaltina ɗo bimbi. Kono onon tigi ɗon suti wondema himo janngude. Ko mi woni fittude to miɗo nande hito makko. So on ari o sonki hoore makko, ko honno o warrata? Hakkille makko ɗe wata jooɗagol nde. Ko ɗum ɓe innata nenejo ne ata. O ko ɓiɗɗo gorko ni. Ko e juuɗe an o wonta. So janngaani ko min felete. So heɓaani barki ko an. E janngi, acca lanndaago. Onon waɗe doy tun fii Allah. Kono woniri kono ko doy pay ko doy wowlirante. So waɗi doy jooni o yiyay jooni hara lanni. Déjà gila ko mi wonto miɗo nande hito makko himo janngude few. Onon kadi acce. Haa piiɓo. Wakkiloɗa. Wona ya yaw ka karamo koye ɓe tindinama ara ɗo e ɗaanagol tewɗa nene ma o. Ko ya janngu. Ɓiɗɗo gorko si janngaani o wona e njofoojo. Onon waɗe doy tun o janngay. Yo janngu. Mi layaade karamo koye miija e maɓɓe. Si ɓuri ɗo sanne jene. Ɓaari taw nayi jonde ko ñaamata ko nayi. Umma may. Jooni no ɓe nanay lan ɗe ɗa. Allah waɗu barke e mooɗon. Mo waɗi ɗo wakkili, Allah wawno jannde nden. Yo Allah waɗu barke e mon. Bon. Alpha. Oto singa ma. Naatu. On baafa ngal. On baafa ngal, Alpha. Arga. On jannguno? Karamoko mo jannguno? Janngu. Arɗo an kadi. Amadou? A jannguno moƴƴi? Yo. Karamoko mo jannguno? Waalo. Waalo yawa. Gogo ɓemɓe. Waalo moƴƴa. Payko. Taalande on ɗo nan? Taali yo. Talaati. Ko siinaaɓe ɗiɗo. Oya wi'i siina, si mi maayi dankanoɗaa lan. Oya kadi wi'i siina, si mi maayi dankanoɗaa lan. Adiiɗo wowlude on, on ɗon o maayi. Oya non, tawi ko debbo bonɗo, o moƴƴaa few. Awa, tawi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen non no nandi moƴƴa. O yehi non, ñande goo ronku sendindirde ɓiɓɓe ɓen. Nder ko sendindiraali ɓe kon, o yehi non ka karamokoojo. Karamokoojo on wi'i mo, wo ko yo unu cobbal, o jonna mo bee maɓɓe, o ƴetta loyru, o suppa ɓe mo bee, oya on doga yaha few, oya doga taaroo mo, taariiɗo mo ko ɓiɗɗo makko. O waɗi kan kadi karamokoojo on wi'i mo kon. O uni cobbal ngal, o senditi hakkunde maɓɓe, o tappi ɓe. Tun oya taarii mo, oya dogi yehi few. Oya ƴawi kan kadi ka fure biro makko, gaburu biro makko. O wi'i, "Jaɓɓunete kun sendi en, loocunete kun sendi en, mamaare nden sendi en. Iina ni mi yeina, iina ni mi yeina. Jaɓɓunete kun sendi en, loocunete kun sendi en, mamaare nden sendi en. Iina ni mi yeina, iina ni mi yeina." O muti haa ka keeki. O wi'i kadi, "Jaɓɓunete kun sendi en, loocunete." Ko honɗun ɗo? Ɓay koy ko min no taalande. Alpha. Alpha. Mamadou. Andi ɓe ɗaanike nani. Ɓe ɗaanike, ɓay andi janngo ɓe daay ko karamoko maɓɓe. Ɓe ɗaanike. Aba, booba on Alpha. Wattu ɗo. To ko to ma waal ɗo na, ina ko singa maka. Ɓe ɗaanike. Alhamdulillah. Ko no waɗi? Mi waalo to woni. Nder toon mi waalo. Ee, a wandi kay ɗum welti few. Mais leydi ndi. Feƴƴeta ko fayɓe ɓen waalo ɗon. Kumba woni lewni hannde alaa jaɓude mi waalo takko. Walla, ko ɗum ɗo heddino. Ka sonna. Ko lebbi on ɗon gollude? Ko lebbi on ɗon kontude? Allah walli on ko lebbi wonaali duuɓi. Heme leydi ndi yandi. Yo lebbi, lebbi. Kumba accu on kadi ɗum moodi. On ndelata? Ya, e toon. Yo ko leydi. On wala nande. Kumba. Kumba. Kumba wata waɗan ɗum. Kumba. Mi heɓata ko mi ɗaano. Mi heɓata ko mi ɗaano min ni. Mi heɓata ko mi ɗaano. Kumba. Kumba. Kumba, Kumba wata waɗan ɗum. Hara mi ɗaanotaako julɓe Allah. Hara mi ɗaanotaako. Hara mi ɗaanotaako. Wata findin fayɓe ɓen. Kono mi wolata to finni fayɓe. Goɗɗo alaa ga? Ah, Nafi. Alaa to. Baabe ma. Ari ɗo boobo am. Ari. Ar boobo. Yo bay ma ƴette. Ar boobo am on. A war ɗo. Ah, no seytinani lan ɓaa mi neldaali mo. Ko honɗum waɗi? Aisha, ko honɗum? Ko honɗum waɗi? Fanku non. A yal baabe ma? Kaka wi mo gonga ɓe. Hono senno ɗon bimbi? Ari alluuje no to. Ko ɗum mi yawno. Ah, kono yawti e jam? Yettude Allah, na alaa toon. Jam to yettude. On neldaali men noon? Ah, ɗa anndi la nelduma ka. Awa gasi. Awa. Ene, on to Abdoulaye woni? Abdoulaye lan naɓunoo mo ko jaaja, jaaja ne inno mi naɓu mo to, mi naɓu noon toon bimbi law. Honɗum? Eh, lan naɓunoo mo toon de. Honɗum nafi? Kene ɗum ko ella noon. Illa wiɗi ɗum na ella noon de, ceerno en ko ella mo wala na ɗo waɗɗa ɗum noon nafi. Hakkunde ma e Allah, na wawi ƴettude Abdoulaye naɓa to, ko jaaja ma to haren famotira, hakkunde ma e Allah. Hi? Tawiide ella watta e ɗum. Wallahi ɗum ko ella mo wala na ɗum. Accu sa jaɓi. Wota yaaru e ngol laawol sa jaɓi nafi. Awa ɗum e wadde ko kaani wallahi. Awa yaafe, yaafe awa, mi addoya mo kiikiiɗe. Ko ja, wal, ɗum ɗo anndi ɗum ɗo kella ko ko nda wadde ɗo. Hi? Fay ko koye foɗan suti ɓe, ɓe ari ɓe janngi ɗo. Hi? Mi yaali mo. Est-ce que ko ko waɗɗa ɗon no kelɗi? Awa yaafe, mi adda mo kiikiiɗe, ko jaaja innuno mi naɓu mo. Wallahi ɗum ɗon nafi kella fes. Accu ɗum. Yaafe. Accu ɗum. Payko koye ɗo awa. Mi yiɗa ɗum goy. Leɗɗe alarba ɗen. E, ɓe addi leɗɗe? Ɓe addi leɗɗe. E, wallini ɓaawo to. Awa, albarka. E. Yo Allah wawnu ɓe jannde nden. Amiin, amiin. E. Ñaami. An kan Mamadou a janngoyno? Aw. Ko honno nge ñiiri ni? Eh, ko ñiiri men ñaamude? Min naali on ngon alaa ñaamude. Eh? Ko onon itti mbuuɗi fii ndi ñiiri? Kumba. Min lanndi on ko jelu ittuɗon fii mayri. Kono miɗo woowi ka, ha? Ko jelu ittuɗon fii mayri. Ɓayno on ittaali hannde, on anndi hannde ñaami alaa. Eh? Ka? A ñanay lan ñiiri? Eyo, ko min añani on de. Ka ko min woni on ittaali de. Eh, itte. Kumba. Eh, itte. Kumba. Kumba, a ñanay lan ñiiri? Kumba. Yo nandi ñiiri. Kumba, a ñanay lan ñiiri? Min on ñaamata. Ah, Kumba. Kumba, a ñanay lan ñiiri yeeso ɓiɓɓe am ɓen. Kumba, a ñanay lan, jonna ñiiri ndin. Eh, eh, reene en nani. Hiɗo sottiɗan. Eh, dirte. Min yo dirtu. Ñaama e jooni. Ara ko non defidi. Eh, are ɗo. Eh, are ɗo. Eh, jaɓe ɗo, ñaama e ko suudu. Ale. Ñaama e jooni. Ɗum e hatti. No gasi bi Kumba. Kumba sa ilan. Kono ko ɓiɓɓe ma ɓen ɓendata. Neeɓi wowlude ɓen ni wo. Si a sa'i baaba ko ɓiɓɓe ɓen ɓendata. Gasi. Ɓay baabe makko o addi babu on, ɓe ƴetti dolle ɗen fop, ɓe yowi hoore babu on. Kamɓe kadi ɓe ƴawi, ɓe jooɗi hoore ɗon. E nder ko ɓe woni e yaade kon, jamaa on tawi no ndaarude ɓe, mo bee no ndaara ɓe. Ɓe ni, "E, awa ɓee ɗoo yurmetaake nen. Nani no ɓe woni e lettirde kollon." Ɓe ƴetta dolle maɓɓe ɗen, ɓe ronda, ɓe immoo, ɓe jooɗoo hoore ɗon. On tuma baaben Muusaa inni, "Muusaa, a nanii ko jamaa o inni kon?" Muusaa inni, "Hii." Weeti bimbi nden ñannden ko ɓe yaata kadi, ɓe ƴetti dolle ɗen tun, ɓe rondi babu ngun. Kamɓe ɓe seppi, ɓe yaade. Ɓe ari haa nokkuure jamaa o inni, "E, ɓee ɗoo ko feetuɓe ni ndaari, ɓe no seppa e ley naange, ɓe mari babu." Baaben Muusaa inni, "Muusaa," Muusaa inni, ɓe o inni, "On nani?" Ɓe inni, "Hii." Bimbiti nden ñannden kadi, ɓe rondi dolle maɓɓe ɗen. Kamɓe tigi, ɓe accidi babun kun, o yaadi kankun tun. Ɓaa ɓe hewti wa ɗon kadi, jamaa on inni, "Ndaari feetuɓe, ɗum ɗoo ko kuddini, ɓe jogii babun, Ndaari no ɓe woni e lettoraade ɗo. Babun kun fof surondaaki, kamɓe ɓe seppude ɓe yaade. Baaben Muusa inni, "Muusa, a nanii kadi?" O inni, "Hii." Awa ko ɗum ɗo ko holli, Maaliki, ko kala ko watta, kala ka wonɗaa e o aduna ɗo, a ombay gite maa ɗen seeɗa. Ɗuyta ko ndaarata, sa cippina gite maa ɗen seeɗa, hara a ombaali few fii ya yi'u ka tippataa ɗo. Ko kala ko waɗɗaa e nde saare aduna ɗo, hijja maa on maa wowla ma. Maa ɓe inna hiɗa bonni, maa ɓe inna hiɗa moƴƴi. Miɗo waawi addude ka. A waawi. Accu. On faami? Kala ko watta e o saare aduna ɗo, waɗu no faaliraɗaa non. Hara tewtaaki ko yimɓe ɓe goonga. On nani? On nani ko min ko? Hara on yejjitaali ɗum ɗo. Nani? Eywa. On faami? Haray ko ɗum ɗo nani? Ɗon kala ko watta e o saare aduna ɗo, ko non waɗu gasiri. Voilà. Ey, an kadi sooɗo. Ah, ɓatte ga. Ah, ɓatte ñaame, ɓatte ñaame. Ɓatte. Allahu akbar. No jiidiraawo e yanki golle. Adda defa ɗum kiklaaje jooɗo wiya no ñaam no dekkude ɗum. Alaa min ko mi woola. Alaa ko mi woola. Ñal kam mi marani ɓiɓɓe am ɓen. Ñaami tawi mo jooɗi mo ñaama ɗum. Hey! Allahu akbar. Salamu aleykum. Aleykum salam. Modi Diaw. Salamu aleykum. Hey, karamoko Alpha. Nala toon. On jaarama. On jaarama de, a jayi. Jaarama. Ko hayfi ga? Ah, alhamdulillah. Ah. Nala toon. Modi Diaw. Abbe mi ɗaɓɓana on daɗɗude na. E Modi Diaw. Aja Kumba no hayfi ga? Alhamdulillah. Ah. Nala to Modi Diaw. Jam tun nala to. No hayfi. Alhamdulillah. Modi Diaw. Haray ko jam woni ko addimmi ga natana. Haray ko weltanagol ma. Kono non, gite ɗe muusete woni? Na ɗum mi loddi tun ko ɗum waɗi. Ɓa to iɗa anndi a wayre no yimɓe ɓen no selli hara ay nawnino. Ɓa mo iɗa wono nawni. Min ni haray ko weltanagol ma. Ɗe golle ɗe waɗannoɗaa lan to. Mi anndi, ka Modi Zaffare en to. Min yewtidino, min faamondirino. Ko ɗum waɗi min weltondirani. Ko gollannoɗaa lan kon ko dunkiire to. Ko ɗum. Awa on jaaraama, nani may mi ɗowta. E kadi lan addi kadi ko yoni. Ɓeyditora e ɗum ɗon ga. No ɗuuɗi non ga. Kono hara a yawaali yandi sabu nama golle ma ɗen no moƴƴi. Awa on jaaraama. Hara a weltanaama nani. Awa on jaaraama. Albarka ma. Awa. Ah, albarka. Albarka. Nene Kumba. Na, kam ko. Awa, albarka mo nani. On jaaraama, albarka nani. Hara a weltanaama nani. Ah, on Modi Diaw. Jaaraama, albarka, a albarka. Weltanaama. Awa, kala. Awa, yo Allah hokke baraaji ɗi nani. Albarka. Ah, wallahi, a weltana. A waɗa golle kelɗuɗe. Albarka nani. Awa. Ah. Oy. Ñiiri yandi. Coggu ñiiri. Iti sega. Honɗum waɗi? Honɗum? Mboɗi on ɗi? Ñiiri ko ñaamuɗon ko. Kumba, hakkunde ma e Allah. Ñiiri ndi hibbuɗaa lan ndi, inna yo mi jonne coggu mayri. Hee. Yini ɗi ɓuɗa lanti. Waɗe ɗo mbuɗi. On ba acci tan. Ko honno mi waɗuma? Yo mi immo. Ko min yo mi. Yo mi immo. Kumba he kan acci tan mi wi mami. Acci tan. Mi alama jonnude ɗiɗo mbuuɗi. Jumba mi jonnatama ɗiɗo mbuuɗi. A wawata ñam. Yibbala ñirndi ñinna mi jonne mbuuɗi en. Ɗiɗo mi jonnatama ɗi mi sali. Kumba acci tan. Kono faalo. Acci tan kono faalaɗa. Wayay! Way! Wayay! Babe! Way! Wayay! Waylina jungo ngo! Waylina jungo ngo! Waylina jungo ngo! Ayay! Waylina jungo ngo e julɓe Allah! Waylina jungo ngo e julɓe Allah! Waylina jungo ngo! Ayay! Wayay! Way nene jara! Ay! Wayay! Wayay! Mi inni on to jawe hoore ɗe leɗɗe haa mi ronki. Ana o heɓi jungo ngo, on perdi. On perdi, min ɗum wona joni. Mi wolani on accu jawgol. On nanata. Kawte nane dey. Wona jonno. Kikala o ƴawi hoore man koye giyani. O yani o heɓi jungo. Min ɗum wona ha jonno. Kila. Wayoy! Way! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Way, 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 wayoy! Jaw. Baba Galle. Ah, baba. Baba Galle, jungo an ngo heli. Baba Galle. Mi wona fiingo jungo ma, heɗo taw accir ni wullugol ngol. Min ko mi andi kon an a juuta balɗe. Balɗe a ala ɗum. Mayde ma nden ko kisa woni wadde. Hiɗa tuɗi o sonnaaji o no luuboro ma hirande e soƴƴaare. Mi nani wo piggal ngal o piima ɗo ngal ko piggal pute defaaɗe. Ka ɓoltaaki o o munco. Meɗen feƴƴa ka ɓaawo ga, min nani waɗa wumbum. Min inni min annda ko honɗum waɗi. Ko hanki min anndi jakko an liɓa. Sa tuɗike o warte dey, a ala balɗe dey. Yaw. Ene, a gayni. A gayni. Mi sikki mi nulanama ka an ɗo. Hiɗon loyloyta tun e ngal diiwal. O yi'i lan, o yi'aali lan. Hay si ɓeengu an warii lan, no ndaaruma. Min ko mi wolantama, ndaaran ɓiɓɓe ma ɓen. Si a jaɓi o piyima ñande joddi, ɓiɓɓe ma ɓen ka yaari wo lunkete. Ɗum mi ɗaynat. Omo piyi goɗɗo. Piyi on ɗum. Mi inni ko hombo piyi goɗɗo. Hombo nanɗa no wola fii piggal? Hombo? A sikkude min ko ko lancata moodi maako. Min a duufirta lan no yiɗirɗa goy, wattu ila e ma. A ko mi duufoowo. Way. Na anndi hiɗa lumbina wuyɓe, hiɗa walla tefooɓe. Hiɗa lumbina wuyɓe, hiɗa walla tefooɓe.